acca nan ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewoɓe ayawo habrirde Piindi TV ko salminde mon e juurade mon kono kadi e weltanade mon e kala saaha on paami ɗum tigi émission mon Ganndal Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata kono ko ceerno soyne yiide e yette jabɓe hoto yewni on paami comme no kewmi ɗum wirude ni wonti répétition hanki émission foof koye fijirde e jaleɗe kala komin kalɗo ko rewan lawol emin jarlo emin jaafo woni hen fandar tan ko weltinde ɓiɓɓe fulɓe kala to mbawi wonde kono hade nden ko salminde heɗifaɓe diine heɗifaɓe aada soɓe goni e toɓe goniri en calmini Touba Madina Baye Madina Gounas Fass Gounas en calmini Layen kono en calmini gala Cheikh Oumarul Foutiyou Tall koɗɗo Adama Aissa Ilimane Siré Samba Demba Ali Mouhtar koɗo subaka joom wuura nangue e hoore en calmini ceerno Basirou en juurima kono en calmini Wourossogui Matam barkeji kala to kilifa diine wawi wonde ɗo ha ɓundu ha Mali kono mention spéciale Mauritanie deuxiéme leydi am mino ceerno Mody minen kam so yewte Sénégal tan komin Mauritanie naaɓe e emin paadi noon invitation ji ɗi emin jiiɗi yaade Nouakchott min jawta Nouadhibou min gara Sely Baɓe kadi ko wuuro amin no fewi no fewi kono min donki dañde jaatigueɓe Mauritanie nan ɗon hande noon émission o welat hande émission o welat Khalil salminima mi juurimama mboɗɗa e bonɗo mawɗum mi salmini kala ndaaro émission Ganndal Thierno Mody en calmini ceerno men sehil men Sérif Matar Ba sponsor officiel yimɓe noon mbiya madame hande mo mbi ko hôtesse mbaɗɗen ande funeɓe laaliya ko ceerno men rewi ɗo wiida haali annene hollum mi haalat min so añi mi haala hoto wannam Khalid min koye déclaration koye télé mbimi ɗum mbimi min kala gañɗo sa kala baɗowo a yiiɗa haale hoto wanna ndax min kam kaalo Allah wi neɗɗo so wannima moƴƴere haal dakkali ɗi jallabaji Maroc direct neɗɗo ya ha Maroc juuro Cheikh Tidiane hakkille makko aray kaalido ceerno mo sonna ɓe jallabaji naata kadi habru Cheikh Tidiane nodduma appel vidéo wima ƴeew ɗum ko Sérif Matar warani men ɗum on woni ceerno men yo yaafo men o yiiɗa haale mais min eyyi yo Allah jokku balɗe makko kanko e ceerno Ibnu en ceerno Ibnu Diallo way kaalido émission hande o ceerno Ibnu Diallo wonko mimmaɓe haalande makko de ceerno Ibnu sa yimo tan wimo Ibnu Garanat wonko puɗɗi men famde eyyi Madina Gounas naaɓe kala jiiɗo Ibnu Diallo wimo Ibnu Garanat walla mbiyama Ibnu non wimo Ibnu Rakkirimogen eyyi Madina Gounas naaɓe kala jiiɗo ceerno Ibnu Diallo wimo Ibnu Rakkirimogen wimo noon tan ma heɓ kalis Rakkirimogen abbitto te ndesan ceerno Ibnu no wonde estomac makko kam mbaɗa wiyomo yaraɓam hen estomac mo yiiɗa bakal yiiɗa ñanktange dowtir mi estomac ko yiiɗo salade jertoɗe walla en calminima ko neɗɗo moƴo donima kadi ceerno Sérif Mouhtar yo ɓo yiyade omo jaajo kono mention spécial Baydi Nongo eyyi Baydi Nongo depuis France en gona awluɓe noon ko noon tan almudam Baydi Nongo mi donimomo mi ñaganimomo yo Allah ɓeydu bawal ngal yo Allah ɓeydu cellal ngal e Bun Salif Talla salminama kanko ɗo juurama o wi kanko hoton mbiyat ceerno Sérif mbimi ala ɗum kay sa añino woppu ƴewde Ganndal Thierno Mody ceerno asaran kala jetteteɗo Talla ko waliwo Allah mi haalanma ɗum hande eyyi ɗum ko Allah rokkiɓe ɗum Khalid enen haalpulareɓe enen fulɓe wonko Allah waɗani men ko famɗani hande sa ƴeewi leƴƴi ɗi leñol mo jaaɗa foof no waɗi neɗɗo mawɗo no waɗi ganɗo machallah noon ɗon waɗi neɗɗo mawɗo no waɗi ganndo kono hanki bandiraɓe ko jalni ni heeɓi amen ko minen guuri ɗum ceerno Mody wi ceerno a jaaɓi leydi ndi waɗi sécurité walla ala sécurité ala no pamir toon hanki min jaarno juuroyade ceerno Sérif Mouhtar tawde émission ko émission no wiyete émission fijirde ouverte ala haydara ko suurete min jaarno salminoydemo emin garta e jamma hedde 23 heures emin jooɗe e Jakarta amen emin koota min ngari hay lawol agresseur uji jane e dow amen min dognanno ceerno mi heedi caggal ne jogui téléphone mum bande o fii kam min jani min daasi a faami ɓe jaltini paaka ɓe nawri portable ceerno Mody ɗum kam ko gonga vraiment komin kaala ko on ɓe nawri ceerno moɓe portable ceerno Mody alhamdoulillahi noon min gañaki ko wiyete kadi moto o nawa ko moto o hiisi portable makko tan nawe emin jiiɗa wiide noon Sénégal eɓe gandu sécurité o ne manque surtout ɗo e Dakar surtout kadi banlieue tomin goni to ceerno Mody hanki a wuuri ko ganduɗa sikkano ma wuuro Khalid min kam min wiyatno leydi ndi ɗe ɗeɓi wadde sécurité zéro won to waɗi hedde almudi en zéro te Khalid woppu wadde déclaré aɗa wiya en gañaki ceerno kono to holto gañen Khalid ɗum ko woni
ɗum ko woni bay ɗum ko woni racer hay min won ko kemmi hen te kaaliɗo yo Allah surat mawɗo no daaso e tali ay yo Allah ɓeydu sutura kaaliɗo Thierno yonti goppen jakarta hande yo Allah ɓeydu sutura goppen moto jeewen oto ala oto kam sa naati hen sa yi ka anda a waɗat accéléré hay saɗa rewoye agresseur ma rewo makko jawta kono moto aɗa anndi neɗɗo hunde haɗema anndude ko safi meeɗa ɗum kaaliɗo ay min agression mi nanano ɗum walla mi yiya neɗɗo waɗe agressé mi hawra heen e cikka wona agressé ji jeehi min mi meeɗa anndude ko ɗum woni systéme agresseur walla ɓe bettete manam toɓe pierre ma ɗo haɗama hakkille ma artu tawara ɓe mbaɗima koɓe jiɗma wadde ko te kaaliɗo yo état o wat vin e sécurité o hande hankide ndam min kaaliɗo ɗiɗo paakaji koye buuse tan jeyannomi ɗum wallahi lazim hanki mbaɗa yi paaka min cikka noon waajo ko buuse hanki mo yaari ceerno mon ni lelna e oɗo tali karo ni wiye indil linga yor addu ko joyiɗa kaaliɗo ay min yettere Allah alhamdulillah nda hande eɗen mbawno wasde jooɗa ɗo walla taw eɗen hôpital walla photo ceerno Mody ɗakke waɗe rip e fettiñ noon hande weɗo gofo no wiye an kam ceerno Mody ɓoyani ko nanmi ɗum ceerno Mody naggam sanggam ceerno serve ni pourtant hanki tan ɓe ummi ɗo ɓe ɗewɓe kirti ndeysan ɗewo kirti wallahi a faami neɗɗo yahata koye hoddiro tan ko neɗɗo yahata koye hoddiro Allah way kaaliɗo yo état o ɓeydu sécurité Sénégal te kadi yimɓe mbasa fadde état sécurité à 100% kala jahowo joni tawi ka jolowo e taxi ngabbin verrouille mbaɗa verrouillé par ce que joni hay porte uji taxi ɗi ɓe pooɗat ɓe tawma nder min kam mbaɗan tottil arrêté goto yo leñol ngol ndendin kalis moɓe jilni kam avocat na fetel kam yiilto ɗum kaaliɗo fetel ala woni probléme hay sa joguima fetel an hanki enen koye moto jooɗiɗen a tinani a mantani tan ha piyeɗen garɗen eɗen talli ɗon ko fetel wawi ɗon kaaliɗo probléme te sukaɓe yoɓe goppu sangara kaaliɗo état o yo haale baruji bedda ɗi ɗum wiyete bar clandestine ɗi yoɓe guddu ɗum joni ceerno ɗum hayso uddama kamɓe eɓe jogui koɓe jarata tan ganduɗa jarani ni yaade bar walla eɓe jogui poɗɗe mabɓe kaaliɗo wawi ayi hande état kala ko yiiɗi ittude walla kala ko yiiɗi usoto ay faami yoɓe daro hen kaaliɗo nda hanki ballal Allah tan yaltini men e duwaw nda hanki guila eɗen gummoto ceerno Salif mbaɗi fatiha salatul fatiha nda kaaliɗo neɗɗo jimma jogo paaka wima adum joguiɗa addu wi ka ƴetti kay min kay ko pawɗo hen ƴettade wi kam atta mbima avec plaisir wonni mi tottuma téléphone o tottumomi téléphone o ceerno aɗa wawno dartade seeɗa kam mbiyami tottade kaaliɗo ceerno Mody e hewde bone ceerno Mody e hewde histoire ceerno Mody malade sa dampi ɗum kaaliɗo ndeke agresseur no jangge noɓe gandi noɓe mbaɗirta min hanki guila boyo fi kam pettal guila wi kam pettal ɗo e guttuli vut mais pour yimɓeɓe paama ne min ñani min komi ummiɗo ƴettumi moto darnumi moto jaami ceerno Mody heddi toon pour ɓe paama quoi voilà ɓe mbawiwide komi dogɗo noon joguimi téléphone o ɓe petti kam ay guila boyo fetti kam ha denkimi kaaliɗo mi mottu fofangam boyo min pour min tan boyoji pijat kaaliɗo tan ɓe takki waaju ma takki ceerno ma go fof boyoji joni liggaki sal tan jahat walla entraînement tan yaltini paaka poɗɗo ni wi kam jarani ɗum to ko A12 tan jogui i bolle téléphone bolle puyit nan ɗon yo Allah lomti fitta nam ɗum ɓuuri ɗum seeɗa yo Allah lomti o wi kam téléphone addu téléphone o mbimi avec plaisir sa anda koto ar mi udditanma koto a faami ɓe nawi téléphone o yettere Allah way kaalido yo état o wat ve sécurité o enen kadi ndenen koye men ala min mi soodat fetel ɗum kam ceerno Sérif nani déclaration mi soodat fetel mi jogo kayitaji wasa jogade kayitaji ceerno Mody kam watta jogade fetel non non te ƴeewen auto e baruji kala ndesten ɗi kaalido yo état o daro hen nda joni sukaɓe togo kaalido ƴeew ñan hen ɗe to balɗe mbaɗa haalde goccugo aɗan ko wi kam joni sa dañi noga tan a rewat o wi 100 francs reew voilà bu nogas ndewa ɗum noon yo état o daro hen ni kala yo itte hen élevé ɓe ñanggoyat joni ƴetta sangaraji no mbaɗe sakuji mabɓe kaalido état o ko nafat yoɓe daro hen ɓe goppa hen haqqille min kam hanki mi daɗi to mayonomi o saaha kam kala ko guurmi ko bénéfice nappakaji kam so jalti ñiime ma
elle hirtoɓe ñawdi layya allahu akbar so ñi min gaddi hande emin kalto ɗum ɗo e plateau par ce que ko minen guuri ɗum hanki jamma mais alhamdoulillahi rabbil alamin Allah waɗi hen sutura téléphone Thierno Mody tan nawa moto daɗi minnene mi daɗi so wona coppi kuusiɗi tan par ce que komin no wiyete coppi ɗi jiiɗa kaalin eɗo ala woppu ɗon eɗo dakkam daafiɗo gandum neke neɗɗo reg hanki mo regi reggol nonnoona kono yettude Allah no feewi tawde on jii amen mballe e ceerno noon ceerno iPhone ala e mballemo iPhone 14 mballemo won sehinam goto gonɗo New York omo heewi wadde commentaire émission he mawon nelde iPhone inchallah e fetel Kalidou yo mballami fetel kam yilto ɗum nonnoɗa ceerno en ceernoni baydi nongo kono kadi ceerno la 30 woto ɓe jejjiɗ woni anniversaire Kalidou Diadj gorko Madina Diadj ɓe e ceerno Mody Aidara tanum nelaɗo la 30 décembre to Pikine radio oxygène emin mbaɗa feete 25 ans d'amitié woni duuɓi nogas e joyi cehilagal amen komin puɗɗi yaadude e joni kala ɓiɗɗo pullo wonɓe caggal leydi onon foof oɗon nodda yon gara hen kadi kala gonɗo ɗo e Dakar yoɓe gara ɓe ballit par ce que koko filmate ko addete kala mo arani e programme he an kam ala porte kadi ceerno wonko jiɗmi hen ɓeydude artiste ɓe heeɓe woni waɗoɓe rap waɗoɓe théâtre yimoɓe woni ko wiyete célébrité leñol ngol andaɓe heeɓe eɗen nodda ɓe pour yoɓe mbaɗan men vidéo mi haalat ɗuma pour yoɓe mbaɗan men vidéo ɓe jaabaki eɗen noddaɓe kadi pour tintindeɓe programme ɓe jaabaki wonɓe ganduɗa kadi eɗen jiiɗi nawondeɓe invitation ɓe jaɓani men jaabani ɗum kadi ceerno aɗa foti hen haalde par ce que ɗo kala kewnuɗo en notiyima en mbaɗni ɗum vidéo en mbaɗni ɗum ɗo kadi publicité direct ɗo e galle he tuggal ma noon guila dow tan ha less kamɓe fof mi yiiɗa haalde o mi woppo ko surtout waɗoɓe rabɓe eɓe gandi koye mabɓe eɓe mbannama ɗo publicité ji direct programme uji mabɓe te en jehiniɓe waɗa enenne sen kewni ni yoori ɓe mbanna men vidéo ji ɓe gara ɓe notano men ceerno Mody eyyi Kalidou ko mbiyat ko tan neɗɗo fof kam ala ko wona ñalawma mum a mbi neɗɗo hoto yewon ɗum gueɗe tati neɗɗo hoto yewon ɗum ñalaw mum hoto yewon ɗum jigna mum hoto yewon ɗum ceerno mum neɗɗo ala sona ɗeɗo gueɗe tati nen noon so dañi ñalaw mum noddima hen walla ana ɓooyi dañde omo daranoma hen e banggal haala e banggal to heedi so yontama anne kadi holli hen hoorema wona min kam aɗa andi Kalidou mbaɗa wonde e gueɗel mi fuɗɗata bone wawi bone kam mi ruttata ɗum so wona agresseur uji ala ɗum kam yo Allah dandu hen yimɓe ɗum kam yo Allah mbaɗ nodda hen Kalidou almudam yo rokkam audience Daouda Dia Moussa Dia eyyi ɗum kam sa welama joni wonata eyyi an kay sa yiiɗi e Daouda Dia audience ko joni wonata yo rokkam audience Daouda Dia ministére to walla galle to ministére nda ala joni patron ko ministre de la élevage ministre de la élevage anani yo rokkam audience huuɗo anani mi nani ministére o to woni jamñadio jolene Jakarta men jolene Jakarta imagine toi jola Jakarta aɗa yaha ministére ne hersini mi yahat Daouda Dia kanko manam ñalawma ko ñalawma makko eyyi vraiment a faami Kalidou e nene men Fatim Samba Diop nen Fatim nene Fatim Samba Diop on kam ko neɗɗam ko sehilam gonga wallahi a yaltini kam en kono honnoon on kam ko Allah waddi men e makko a faami wawi Daouda Dia o nani déclaration mo o nani ɗum noon hoto wi o nanani o nani ɗum yo rokkam audience yo rokkumen audience nanɗo à partir de aujourd'hui ɗo haala 30 émission ko ɓuuri hen hewde kola 30 o tan haalate won anniversaire Kalidou Diadj e ceerno Mody par ce que noon ɗo Piindi TV ceerno Mody woni directeur o komin rewi hen joni en itti ka Abou ala baba Abou kay yo fat caggal nanɗona en calmini fof kono ceerno naaten ko wiyete yewtere nde tigui rigui aɗani yimɓe goni koye mois de décembre mi hewno kala nde décembre yonti aɗa waɗanno hen discours baɗɗo fayida pour ko fate bandiraɓe men rewɓe ɓe woni sukaɓe rewɓe ɓe par ce que eɗen kewno so décembre yawti ko kewata caggal décembre wonko mbiyanoɗa hen ha joni nattani nanɗo ceerno Mody décembre yoni discours ma kadi e mois de décembre eyyi Kalidou aɗa andi ɗo kam kala ko kalɗen fof tan e meeɗi ɗum haalde en kaltat wawi ko mbimi ko tan Kalidou won ñalawmaji gandanɗa jarani yeyde ndimagu ma surtout au décembre par ce que pour fête tan 25 décembre 24 décembre 31 décembre goto fof ne yiiɗi hen ñantade te min Kalidou wonko ƴewtinimi e décembre ay décembre so yawti janvier février ya dispensaire
rewɓe rangata reedu ko laaɓi kaalatmi taw wona jogiiɓe gorko ngala gorko ko saabi ɗum ay kaaliɗo ay won rewɓe ngannduɗaa hannde manam yobbalema ko complexe quoi complexe walla reydak way wonɓe ngannduɗaa ha hannde eɓe jogii fulla e fayda maɓɓe e dignité maɓɓe way wonɓe ngannduɗaa ñalawma o hannde pour kamɓe 31 décembre so yewti mi waɗani bonande mi perti te hay no ɓornirteɗa a change ɗum a change comportement ma waɗa robbo yon saha kaaliɗo kawra e debbo pullo nde yonde ɓorno robbo wayni leggal ɓornaɗo robbo ni saabu ay kaaliɗo neɗɗo ko joɗɗa ko joɗɗa ko jonteɗa wonko gandanɗa sa ɓornima ɗum a jeeya ɗum ceerno haali gonga de a jeeya kaaliɗo waɗa kiloɗe e silet ma a jeeya a faami wayni ceerno Mody waɗa kiloɗe mi jeeya kaaliɗo enen tuubaji juuɗɗi jeyɗen en jeeya peew anani saha noon aɗa hawre debbo 31 décembre ɓorno robbo lamma o ko ɓorni ko jeeya te robbo ala ko jari sona 4000 conneɗa greffage 1500 punteɗa mbiyeɗa ko cheveux te moƴƴani hay cheveux jarani ɗum te fo iphone aji eɓen connoy ɗum iphone aji kay joni kay kalliɗo iphone ko weɓ joni téléphone mo joguiɗa sa welam photo caɗɗi cotta kola ɗum caggal daña iphone mbaɗo no Oumou Sall wiyami hawri hen wiyami hawri hen tawa hawrani hen so 31 décembre yewti pawa kureji ma mette te ceerno jaafoɗa ayi ko mbiyata funtede ko mi yimo ganduɗa wonde copain mum ñaagui copain o 50 000 copain o waɗimo wave ɓe jaafo e publicité waɗimo wave 50 000 ɗo toɓe jooɗi debbo sikki kañum woni hen woppidimo e hoore makko ɓe belni ha weeli nde copain o duysimo noddi wave wiɓe komi mbaɗɗo komi nelduɗo kayis mboɗo juumi wave ni aɗa wave kam nelditete ɓe neldito wave o ƴeew ɗum ɗon no wayi weɓɗe ceerno joni an jaaɗa e goitre ma jaaɗa e mette ma te est ce que ƴettata hen reedu te kaaliɗo armi haala ma jawdi aduna jarani ɗum kaaliɗo ko gasata jarani ɗum te ko kewtini 24 en 31 décembre ɗum noon ko temps lambada kaaliɗo joni yimɓe wonkoɓe parnoto sukaɓe rewɓe wonkoɓe parnoto liggade ceerno won saaha hawroy rewɓe joguiɓe fulla e fayi joguiɓe joom subaka lawɓe dawata ɓe liggoyo paɗani haydara e gorko anani kaaliɗo toon aduna tolni wayan sa ƴetti aduna ma fof jiɗɗa ɗum ɓaggude e mbaran ma wat mbaran mo wattake mbaran est ce que wona virus kadi mbaran ko virus ko rafi te kaaliɗo to gandirta moƴƴani hay sa resama jokkat ayi ɓe nanta ɓe jekkeur far ko ɗum noon waɗa ɗum daña gorko ha par daña copain kaaliɗo ayi bonande moƴƴani bonande sa wowi ɗum hay sa yeehi an a yiyita saha naata birtoɗa bar jeeya babiraɗo nayi joni no mandil fuɗɗima mandil guila on cukalel saha no wawi jooɗade bo jooɗo lebbi yarata wawi jotto ñalom go tan sangar ara e hakkille wayata kono gujjo ni aɗa wawi jogade jawdi ha heewa jaaha aɗa wujja temedere a wujjat par ce que koko virus kaaliɗo mi yi gujjo goto mo gandanɗa so jooɗima balɗe o wujja aɗa no waɗat o soko suudu makko o taaro o dajjita farantir makko o diwo o yaltina télé makko ko virus o wujja hoore makko ha para aro uddito sundu o naata o nanna ay kaaliɗo ɗum tawi ko rafi neɗɗo saɗa wo ko moƴƴi kaaliɗo ay debbo wo ko moƴƴi te surtout debbo kaaliɗo ay hande debbo koko ari laaɓi tati baaba ari nene nelaɗo koko addi nene laaɓi tati addi baaba ko wawi ko holɓe nene nelaɗo wiyat sahano a yiyat debbo fof no farnoro ɗum nelaɗo koko wi nene wawi won neneji gandanɗa nelaɗo haalani ɓen noon te ceerno jafata yondinere kadi ne jeeya hen woni ko mbiyan par ce que hande a wawa dañde ko goɗɗo dañani hande hay joguiɗo milliard o won ɓurdomo jawdi manam ayi neɗɗo kadi sa yiiɗi gurdam ma weela su téléphone ma waɗi 600 a ɓornimo comci labɗe farnoɗo wi hande mboɗo jogui kalis aɗa wonde cellal e mbayano ceerno Mody ko kañum ko jogui foof sikkata hande kañum ɓuuri kalis e Sénégal taw ko 5000 jogui walla mbasa fawde hay goto yitere kaaliɗo min armi haalama min sam dañi 4000 ittomi miijade tufam mi jaggat hande kay hande on sa dañi 4000 a fi tufam ma a fi ataye ma cikkata hande an koye taske gonɗa sukaɓe no gone jaam ɓesgu no wone jaam leegalam mi ala toon probléme hay goto e leegalam ala caɗele kaaliɗo koye jaam gonani ɗum woni dañal neɗɗo yo yondine kaaliɗo aɗan ko woni dañal yondinede kaaliɗo neɗɗo kala ko joguiɗa sa yalti jiiya ka jeeya kala ko joɗɗa sa yalti jiiɗa paɗɗuɗon par ce que aɗa yeewa jakarta ma o
taw won mo ganda sina dawa jettata ko super car rapide wallahi won mo ganda an jawa super won mo ganda son dawa ala pas jettir super yabat koyde mum wallahi haliko a fami saha ada yabba koyde ma jalta njiya bof a ɓurɗum wona yondinede nde kali no yaare koɗe mum mbirtoɗa neɗɗo no poussé pousse te onon ɗiɗɓe fo Allah tagi mon kali neɗɗo kala ko Allah tottuma yondine ganda ko ɗum Allah totti kam kaalidu neɗɗo ko muusi ko fof wonde ndimagu ma kaalidu golle balle fof no gata heddi ndimagu kono kadi ceerno enen sukaɓe worɓe ɓe kadi yoɓe dokku jaam sukaɓe rewɓe ɓe ɓe goppa punti quoi surtout décembre penale ɗe kewat mois de décembre ceerno kaalidu penale ɗe ne keewi eyyi warte mi haalama kaalidu ay ambi neɗɗo laaw gotol funtete wawi funtede laaɓi ɗiɗi ceerno worɓe ɓe ne mbeli ɗemgal ceerno ka ɓoccode ala ceerno wona ɓoccogagal mais worɓe ɓe beeli ɗemgal ceerno ceerno a yiiɗo debbo mbaɗa reedu laaɓi ɗiɗi taw ko neɗɗo goto waɗi muɗum ɗum noon noon ñakkugol fay toon fuɗɗi kaalit min gorko mi yattayma hitani so wonno debbo jiɗodiren jiiɗa kam wona gonga e ma mi yinma wona gonga en jaadata hitani taw a resani sa dañi sa dañani sa ar taw aɗa yiɗi kam saabi Allah mbaɗa yiɗirma saabi Allah ar ñaagoɗa jignaɓam ɓen dokka kam mi wiya mi resoye way won rewɓe han ganduɗa toppa yitere mum hande mbaɗa wawi wonde e kaaliɗo mbaɗa yiiɗi kaaliɗo way mbaɗa faada yo kaaliɗo dañoto est ce que Allah wi ma kaaliɗo dañoto mbaɗa faada yo kaaliɗo dañ galle est ce que Allah wi ma kaaliɗo dañ galle an kay yo kaaliɗo resta tan joɗɗon cuuroɗo kala ko Allah tottuman mbiyanko ɗum ɗo way saaha yiyat debbo goto rewe gorko 7 ans rewe gorko 9 ans no fada tan on jooɗo tan wima Allah no moƴƴi ha mande ha wonma reedu eyyi waɗa ko mbiyata mi natoro ɗon tan mi yalta e décembre e mi ko mbiyata hande ƴamɗo suka debbo jarteɗo e 18 ans 22 ans yaha ɗanno wiya ni fada ha daña kayitaji pour humana debbo debbo o kadi rutto jooɗo ni fada te an toon ɗum gonɗa aɗa nelda debbo par lewru aɗa sonna ɗum téléphone est ce que a sikkano ɗum manam ndesa debbo o tan ɓurno foftinde erreur ɓuurani ɗum yawtude res anda ko debbo ma kaaliru ayi yimɓe saaha enen haalpulareɓe eɗen mbiya ƴamal koko fewndita tan haala ka fewndita ko dohan tan woni ƴamal ala ko woni ƴamal koko ɗagui koko resa gara tan mbiya mi ƴami o ara salminde ɗum noon joni fof ɓe mbiyat premier cadeau manda holɗum debbo ɗo waɗaka alhayri a fiyani teŋe ma sellani wona taw debbo ma te ceerno joni est ce que aɗani wonko ƴewtiniɗen est ce que aɗani joni teŋe natti serde kuman ala manda sa ƴewtindima ɗum nen resde no muusirno joni natti muusirde noon par ce que famille debbo o kamɓe joni noɓe certiri e sukaɓe ɓe jiiɗi par ce que gurdam ɗam ne muusi kala garɗo sa renani ne garɗa pour yettinde ƴamal ñande hen kumal ngal waɗate no muusi te kaaliɗo won rewɓe ɓe ganda ɓen mbiyanmi ɓe eɓe jiiɗi resede way wonɓe ganduɗa ɓe jiiɗa resede ɓen kam ɓen mbaɗi koye mabɓe vaurien eyyi par ce que kadi a wawi wiide aɗa rese kadi te sa yeehi mbiya a defata a wuppata a hurtoyta galle effet a faami an jitta appartement naggam sangam saabu ko ɗum ɗon copain wownuma yo copain dawa entreprise ha daña 12 000 walla daña 25 000 luwa appartement makko jahon gonon toon balɗe makko ɗiɗi so tawi cikka ko ɗum jokkat so resima haade resdema kaalit anda nden kaalit debbo sono rese ko tahi no wiye jombajo yo wonmo yaadi pour so yettima e galle hande kala ko anda e galle o mbo yaadi o on yaltat no namno to taro nde heeɗi to waño heeɗi way joni jombajo jaaɗo hurtoyde on ɓuurma andu to taro nde heeɗi on ɓuurma andu to waño heeɗi on wawma wiide ndu suudu ko suudu kaari ndu suudu kaari wowi ɗon taw wowi toon mi faami te kadi ceerno mi uddira ɗon tan yo rewɓe sukaɓe rewɓe wona kamɓe foof yoɓe goppu wonkinade koɓe gonani wonkinade ka wonani woni nanguira hoorema touba o te aɗani gurdam ma ko gurdam miskine e surtout e esthétique ma exemple sa hiito wadde luxe mbaɗa filmé mbaɗa photo anda sa faami mbaɗa partagé fawa hoorema ta yettaki merci beaucoup te tawi au fond de cœur jiiɗa wurde gurdam ngal ganduɗa wona gurdam miskine te an aɗa andi galle moon ɓe jaafo way kono galle bamum kaalidu ni ko tapalappa kaccettoɗa
wara sahani on gottata walla bamum Thierno Mody mais pourquoi an gurnam ɗam ɗon hay sa foti dañde koɗo a hersatmo addude galle mon min mi yi Thierno ko wayi noon a hersatmo addude galle ma walla kesan wadde présidente mbiya o woni babam walla tawa bamma no soofi seeɗa way mbaɗaya makke e bamma walla cuuɗam mi yi ɗum so tan wela mi inne inne ɗe ala jarani mi yi ɗum te Thierno ɗum fotani waɗe complexe par ce que enen fof kede fuutankoɓe hande galle mon Dakar no wayi e galle mon Fouta no wayi eɗen gandi wona goto pourquoi wonde on ɗon genre complexe sa yiiɗi arde salminde neɗɗo ni sa betti ɗum o wayi kono kersuɗo ni par ce que o wiya no sinaɓo waɗata kam ni e min no mbami ni wona gotum pourquoi eɗen guura ken gonani woni Kalidou complexe mo mbiyata o Kalidou neɗɗo kam neɗɗo baɗɗo digne hoore mum watta complexe vraiment min nun no mbami naturellement non ɗum mbaɗanmi exposé a faami saha an naata e galle mo mbiya salamu aleykum hoto kaari taw dogui no yiilo prix mum pour fawa walla ƴeewoya kaala mo haɓɓe e hoore par ce que o yiiɗa jeeya hoore nde no wayi wasde sukunu ni ɗum noon Kalidou complexe ɗum koye kaaɗi jeeya ay neɗɗo Kalidou ay neɗɗo sa ƴetti haqqille ma fof tottirɗa min no mbami ni ko Allah waɗi kam ni goo ko joguimi ko Allah totti kam ɗum ko mbasmi ko Allah haaɗi kam ɗum Kalidou ko jogui ko hano farnoro ɗum ko Allah kaɗɗo kam o tottimo ɗum où est le probléme ko Kalidou totti hoore mum Kalidou tottani hoore mum ko Allah tottimo Allah haaɗi kam totti Kalidou Allah andi noon ko tawi min Thierno Mody o haaɗi kam o totti Kalidou yoɓa goppu waɗe complexe complexe moƴƴani Kalidou complexe kam te debbo wonde ndimagu ma surtout haydara hoto jarane yeyde ndimagu ma a faami ya wow ko moƴƴi gila aɗa woni cukalel so wona ɗum sa mawni ko ɗum jokkat ko heewi no wiye jëkkër far ko ɗum noon jokkat ɗum fawdirde faruji daña faruji 3 4 5 Kalidou ɗum yiyata ha ndeseɗa a woppodirɗa e a woppodirta e mabɓe mbatta jokkodirɗa e mabɓe yaha bonna dewgal ma no wiye pourtant Kalidou koko hiri tan oɗo ko bani ko gorko ko bani ko gorko ko copain makko ɓoyɗo ko woni copain ɓoyɗo copain ɓoyɗo kay ko yinno ko ɗum joom galle dañ hande a hirata yen tinno e koye men 31 décembre ko lewru wotour a faami te 31 ko ñalawma goto koko ɓennat 24 décembre ko ñalawma goto koko ɓennat Kalidou ñalawma goto hot jab bonnanma aduna ma ñalawma goto hot jab sukaɓe ma no jenne hen te woto change mum woto ittude pourquoi Thierno ɓe cikkata hana ɓe cikkata kam wadde garambubu cuuɓ tuppoɗa walla mbaɗa gona gorko pawa tengade ma ɓete ɓe cikkata ɗum wawa yaade 31 décembre walla sa waɗani costume a waɗani caravate tawi ko debbo a waɗani robe rouge tokusel karguel ɗo luɓoɗa sowo mbaɗa aɓe cikkata ɗum sa waɗani ɗum tan a bokkani Kalidou mi tottuma ɗo anecdote goto ndesan sehilam goto no liggo Ganndal restaurant Ganndal 31 décembre aɗan Thierno ma no machallah so ñantima gorko jontaɗo mbo jooɗi woni mburuji baɗoji firide ayyo o addi sawarma o wi kam da mbimi ɗum ko woni o wi kam sawarma mbimi ɗum ɓuuray akara ɓurni kam ɗum te ko gonga e yam a wowani ɗum mi anda te ƴaw ton jooɗinomi ɗo Kalidou ko jooɗi toon ko ɓuuri capantato yimɓe wayi zéro complexe waɗani kam complexe te heewɓe nana ñaama restaurant ko jiiɗa ne porsa te ganda sabu ko an aɗa andi ɗum e yam Kalidou mi ñamata pizza wallahi hay précia a yarata mi yarata précia wallahi machallah Kalidou ko jinmi ko ɓuuray akara min ɓuuray akara ɓurani kam sawarma sa restaurant guertoɗe mbatta commande guerte min tew mbaɗami commande ɗum ɗo ɓuuray ton ɓurni kam pizza mi ñamata pizza jibi 2 minutes ala complexe a sikkani jibi ni ñamata men o seeɗa jibi ɓeyɗon men min ko hay daɗen kala ande ko piggal ngal ƴettita o agresseur ƴettita o piggal ngal ƴettita uddiren tan ko mbimami nanne garten mbimami est ce que a ƴewtidima joni Dakar surtout Dakar yimɓeɓe ɓerɗe ɗe belani wallahi manda sa ƴewtinimo ɗum kala mo jiiɗa tan nani surka manda sa ƴewtinimo ɗum kala mo kalduɗa tan no jabortoma ni tan a andat o ya quelque chose a yiyan neɗɗo ne yaha ni ganduɗa carrément oɗo wondani e hakkille mum hay oto ne waɗa ɗum klaxonné tawa nanani walla kalda e neɗɗo ko ganduɗa jarano ni jabade haalanma ko ganduɗa ara andi carrément o yaha quelque chose ko woni probléme o yimɓeɓe ha ɓerɗe en mbeɗani rapidement tan noon temps o Kalidou joni guila eɗen gaara en jii debbo goto no miijo ha ferguite territoire yani e dow tali Kalidou probléme uji keew
Kalidou Sénégal mi wiyata Sénégal boom somi wi Sénégal mi woppi leyɗele Afrique ko Afrique muusi Kalidou particulièrement Sénégal te aɗa wiya Afrique Sénégal no muusi kono ay jogiiɓe ɓe ɓe ngannata ko kalata ko te armi ha Kalidou madanda jogiiɓe ɓuuri hewde probléme aɗani an probléme 5000 dañata 10 000 kamɓe probléme milliard uji ɓe dañat Kalidou kamɓe probléme e banque uji ɓe jogoto saha reyo joom jawdi no dongo oto mum taw hakkille makko natti wonde makko taw jawdi makko ko boni joni banque waɗa mo sisir par ça jiya jooɗiɗo e 4x4 belɗo ni dogno 4x4 wayto koye makko no vélo ni wayni saret babba ni Kalidou safatama haydara ay ɗum ɗon fof Kalidou so arti artat neɗɗo yo yonnine tan ay no muusi noon wuro ngo no muusi way min hannde sam dañi gosi yam yettu ay neɗɗo yettu Allah tawɗa aɗa selli aɗa sellira hannde Allah totti kam gosi janngo no wawi kam tottude gertogal Kalidou ay mi joddima e mawɗo goto wi kam sa ñaami reedu ma heewi jooɗo ngoya ganda heege ma ar ñande keyɗuɗa jal ganda ma haar a faami Kalidou ay neɗɗo probléme uji kewɗi ka pawɗo hoore ma ka hattanani neɗɗo sa iri fofto tan faw hoore ma ko gattanɗa an haali haala guertode mo uddiro ɗon hanki kala ko baydi nongo tottunomen e guertode doli nde piyeɗen nde non noon ko ɗum wonno émission moon Ganndal Thierno Mody aɗani kam Kalidou hanki eɗen mbaɗi enquête goɓɓe wallahi ndeysan so wonano guertode baydi nongo de eɗen jooɗi eɗen jalata ɓe ganda hanki ko mayɓe tan garti ɗo hanki kam min mbaɗama agressé wiyama kono alhamdulillah way ko noon ko jalal e jamal yaadi neɗɗo kam welat tan no metta min kam no metti kam no muusi kam way bange goto kedi weeli kam sabu en aɗandi Kalidou ɓuuri bonde ay neɗɗo saɗa yaha tan yaahay ko waɗi fulla e fayida ay hanki kala nanɗo to gummiɗen ma wi taw gongon kandano hen yanoɓe salminde ceerno mabɓe ɗum de fotanoɓe hebde wona sa yano bar ko ni yarat Kalidou yano bar no arta waɗa agressé lawol Kalidou yano ɗo ay yimɓe yoɓe miijo ɗum ɗon ndaf mayde bettat hanki mi ñagaki ɗum Allah way sam mayino hen walla mayino ko wiyete koɓe salminnoɓe ɓe ceerno mabɓe eɓe garta ɓe mbaɗa sa yano bar ko noon wayat ɗum tawi neɗɗo kala taɗa yaaha yo wonto moƴƴi non non message important bandiraɓe ɓe jaafo hande émission ni yaari min parani ni émission vraiment hande wona min jiiɗano ni arde wadde émission kono Thierno Mody wi hayso tawi mi tuggoto en mbaɗede émission par ce que Ganndal Thierno Mody ko demande social ɗum tawi émission no fonno yaarude ni à 100% yaarirani noon emin jarlo hen noon emin jaafo kala mo ganduɗa wonko min kaali ɗo ko ganduɗa welanima emin jarlo hen emin jaafo min jetti Djiby enveloppe l'homme de 3 caméras kanko tan warata ɗum ɗo e Piindi TV kono mi salmini mi juurima Alhaji Ali Fall khalife général kullu monteur kendo yo